jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñallawma aljuma hawri no gasi 5 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi no gasne habruji mon e ɗemgal ɓuuri hewde habruji mon ko international ɗum noon ko to Moyen-Orient non gen wayno hakkude haare hakkude Israël e kamɓe Iran habruji men local toon to États-Unis ma en jaa toon to campagne kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris ƴeewen goto men fof holko woni konngudi muɗum hannde no ko nanaɗi noon kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris ɗum woni titre ji men ɓurɗi mawnude ɗo journal ma en gartu desuji joni siftinde on tan hannde ko aljuma no gasi 5 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi no gasi e nayyi ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinoɗen habruji men ni guiɗen habruji men international ɗum noon e jamma he walla subaka toon to Moyen-Orient hono kamɓe Israël ɓe mbawi werlade bomboji mabɓe toon to Téhéran ɗum noon andaka taw holno bomboji ɗi holno ɓe joftori kono e tugnade Al Jazeera e tugnade kadi e CNN e tugnade BBC ɗiɗo fof ko galleji jandiyankoji joguiɓe toon yimɓe mbi wonde ko ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu o wonno ko base mabɓe militaire goto biyeteɗo Kiria e kadi ko toon o rokki ordre yo kamɓe e Israël naɓe yoɓe attaque toon to Iran siftinde on tan ko Iran ene wayno ko ñande 2 lewru octobre kamɓe Iran naɓe berlima ɓe mbaɗino missilaji kewɗi toon to Israël e ɗum noon ko yoptade ɓe kamɓe Iran noɓe mbirno sababude Israël wari neɗɗo goto biyete Ismail Haniyeh ko gardinoɗo Hamas ɓe mbaɗi ɗum ko toon to Téhéran e kadi kamɓe Israël naɓe mbaɗi kadi hono Hassan Nasrallah gardino Hezbollah toon to Liban ko wawi wonde fof ene wayno ko guila nden no hono kamɓe Israël ko wino ko waddotoɓe ko fama tan ko haddi ɗum ɗon hono kamɓe États-Unis ala ɓe gonno ko wadde peeje fof pour wiide Israël kala ko wattoto oto bombu kala ko woni raffinerie ji pétrole walla kala ko woni nokkuji ɗo ganduɗa gueɗe nucléaire goni toon tugnade Israël ko yalti toon hayso ko seeɗa ɓe mbi wonde ko ɓe toɓɓi oɗo saha joni ko nokkuji taw ko nokkuji base uji militaire uji tinnade kadi télévision ngaji gonɗi toon to Téhéran ɓe mbi wonde ko walla pettanɗe kewɗe mawɗe nanama toon to Téhéran kono ene wayno pettanɗe ɗe ene ala ko bonni ala kadi mayɗe hen donc andaka taw oɗo saha joni holko kewi holko kamɓe Israël holno ɓe berliri toon bomboji mabɓe kadi est ce que ko ɗo haaɗi walla koɓe ɗum ɗo ko phase mabɓe gadon tugnade kadi reporter Al Jazeera gonɗo toon wi wonde ko so tawi e tugnade ko Iran naɓe mbi wonde so tawi tan ko ɗum ɗo tan kamɓe Israël ɓe bombi toon ene wayno ɗum ɗo sohlani jarani yob par ce que kala ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Israël ɓe berlimo toon ɗum noon ko ñande samedi subaka toon kamɓe Iran ɓe mbi henna air défense mabɓe fof yandini ɗum donc e tugnade kadi kamɓe Iran koɓe kaali ɓe mbi ko kala ko werla toon attaque gonɗo toon ene wayno ko 100% ko Israël naɓe ɓe mbi ha hande ene woodi kamɓe Iran koɓe tuumi wonde ko États-Unis ene jeeya kadi e wallodirɓe e Israël pour yande mabɓe donc tugnade joguiɗo konngol toon to conseil national sécurité toon to maison blanche biyeteɗo Sean Savet o wi wonde ko ene wayno koɓe paami oɗo saha joni wonde ko kamɓe Israël ɓe puɗɗima werlade piyanɗe mabɓe ɓe taw ɓe toɓɓata ko nokkuji militaire uji gonɗi toon to Iran e ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ɓe joguinoɓe kalnoɓe mbi pour won défendude hoore mabɓe il faut kamɓe ɓe jobto ko Iran missilaji nelduno e mabɓe ɗi kamɓe Israël ɗum noon missilaji ko ñande 2 octobre e wi kadi ene wayno ko oɗo saha joni ala koɓe jogui ko laaɓi ko fate en nguɗo janggo kono ene wayno ko kala jiiɗo habbu yo faade ha gouvernement Israël wawa rokkude information ngaji ɓurɗi labde ɗum noon ko kanko conseil joguiɗo konngol conseil national sécurité toon to maison blanche tinde on tan e tugnade kadi CNN ko haali mbi ene wayno ko jonte ko addi oɗo attaque ene wayno ko Israël koko holluno kadi pellital muɗum wonde ko yopta attaque de Iran habaruji jaltunoɗi balɗuɓe ɗo hono kan won dossier ji jaltunoɗi dossier ji ne gujja taw ko kamɓe plan mabɓe kamɓe États-Unis mbadduno ɗum noon e wayno hay sonde États-Unis wi oɗo saha joni kala koɓe jani toon to Iran yaaki mum ala hen yimɓe muɗum ala hen avion ngaji mum ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko États-Unis kañum hoore mum ene jeeya e hawnaki fewjiɗɓe e mabɓe kamɓe Israël holno ɓe attaquirta Iran ɗum noon siftinde on tan koye Israël ko États-Unis woni ga dokko ɗum armement ji e aduna ɓurɗo mawnude États-Unis ne continue hande ne wiya ne supporti Israël tant que Israël ne continue attaquede ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni Israël ko ɗum yalti toon wonde Israël ene wayno neldi bomboji walla
attaque Iran e subaka non subaka samedi toon to Moyen-Orient ga woni joni ko 19h ga en to khabruji laɓani tawa lataw ko Israel rokki information ngaji ko fati ɗum ɗon e dernière minute tungnade kadi CNN ko haali wi wonde ko oɗo sadio ni Iran ene wayno ko uddi kala ko woni kala ko woni ko weyete e dow Iran hankadi ɓe guddi ɗum ɗon donc mbi wonde ko à partir de 9h subaka samedi kala ko woni weeyo maɓɓe hay hankadi hay hunde wawa rewde hen tant que kamɓe Iran ɓe jamirani ɗum noon ɓe no continue rende capital maɓɓe toon to terrain eɓe continue kadi ko wiyete air défense maɓɓe ɗen no continue liggade ka hande kadi tungnade haralla militaire uji américain surtout kanko major général Mark en wayno o wi wonde ko ɗum ɗo fof ko yiya ko en wayno Israel ɗum ko peeje muɗum pour adana ɗo henno samminde kala ko woni antinaji maɓɓe kala ko woni gueɗe ɗe ganduɗa henne kamɓe ɓe kutorto pour haaldude ko fewjude opération ngaji e caggal muɗum en wayno ko en ɗamina ko kamɓe Israel naɓe maɓe continue fellude gueɗe goɗɗe kadi pour ɗum ɗo fof beele ɓe gusta doole Iran wawde attaque banggue goɗɗo ɗum ɗo fof ene wayno ko wona haalluji gumide toon to Israel ko yimɓe ne kaala toon oɗo saha en Israel e ko anda tan no kamɓe Israel naɓe ala fof koɓe kaali ko fati en est ce que ko ɗo tan opération maɓɓe haaɗi walla koɓe continue donc ɗum woni ko anda hen donc ko siftinde kadi yimɓeɓe keɗonoki guila adana hono kamɓe Israel ene wayno ɓe berlima bomboji toon to Iran e subaka samedi ɗum noon subaka maɓɓe kamɓe Iran e Israel donc samedi subaka ɓe berlima toon to Iran andaka noon holko ɓe toɓɓi ko woni holko est ce que wonko ɓe bonni toon walla on mayɗo hen ni Iran ni Israel hay goto men haalani détail uji ɗi no mbayni habruji men international ha hande toon to Sénégal e tungnade kadi e ko radio France international reporté hono kanko Amadou Ba ancien premier ministre mo Macky Sall ancien kadi candidat présidentiel e woteji ɓennuɗi mois de mars ɗi en o wi wonde ko jaɓi fottude Ousmane Sonko ɗum noon ko Ousmane Sonko kañum invité mo invitimo pour yoɓe ngar ɓe mbadda débat tako télévisé ene wayno ko kanko Amadou Ba o wi o jaɓi oɗon débat o jaɓi fottude Ousmane Sonko hono kanko Ousmane Sonko kankone e nder Facebook makko haali wi wonde ko o jaɓi fottude Amadou Ba ɗum noon waɗani hen condition goto e oɗon débat o yiiɗi ko fottude Amadou Ba pour o wawa famnude Sénégal naɓe hono Amadou Ba hol responsabilité mo jogui e situation financiére bonɗo moɓe tawi kamɓe gouvernement makko kanko Bassirou Diomaye Faye kanko Ousmane Sonko ɗum noon ene wayno ko kanko Amadou Ba wonno kanko premier ministre makko wonde candidat kono noon kadi woni ministre finance et budget e nder gouvernement Macky Sall donc ene wayno ɓe goytoɗo sajoni ko tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati surtout mayirɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati wonde ko kanko gouvernement Macky Sall koɓe mbiɓe dali toon ko fate ñamale ɗe Sénégal jogui ene wayno wona ɗum kamɓe Ousmane Sonko woni ɓe tawi ko ɓuuri ɗum hewde ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗon débat so waɗi kamɓe médiaji gonɗi toon to Sénégal fof surtout kadi parti ji opposition gonɗi toon kamɓe fof eɓe jaɓɓi oɗon débat donc andaka no jogori wade hakkude neɗɗo jangguinowo e almudu muɗum holno oɗon débat jogori wade ɗum noon ko hunde hawnaka men batten haqqillaji ha hande habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Niger walla ñalawma alhamis ɓennuɗo hono kanko mennoɗo wonde premier ministre toon to Niger biyeteɗo Hama Amadou wiyama o sanki noon ko caggal nde o leeli dumunno juɗɗo e ɗum noon e kanko Hama Amadou donc wonande ɓe ganda kanko Hama Amadou fuɗɗi wonde laamade koye guila e laamu Seni Kunce ɗum noon ko kañum gadduno leydi Niger tuggi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ha ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi e caggal ɗum ɗum ene wayno ko o woni caggal muɗum kanko premier ministre kadi e nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyyi ha ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom ɗum noon wonno oɗon saaha koko jimadi hono biyeteɗo Mouhammad Ousmane garduno leydi ndi tuggi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi tati ha ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom donc ene wayno ko e nder hitande ujunnaji ɗiɗi ko kanko hoore makko woni hankkadi neɗɗo politique finalement wonti kanko hoore makko mawɗo gouvernement kadi hitande ujunnaji ɗi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ɗum noon ko wonno oɗon saaha ko laamino leydi Niger ko biyeteɗo Mouhamadou Tandja cankiɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo hollama ko sunnare mawɗo woni toon
ko ministre de l'intérieur mo Niger kañum hooruma ari galle makko yettinde duwaw ɗum noon taw ko nulli ɗum ko kanko gardiɗo leydi Niger biyeteɗo général Abdourahmane Tiani tungnade habaruji goni toon mo juule hannde toon to ñaame caggal mum ɗo nawe wuro makko woboye wuro makko toon woni ko nder banggue rewo leydi ndi tungnade habaruji gomiriɗi toon to journal biyeteɗo Le Monde kadi ene wayno ɗum ɗon kadi diffusama e TV5 kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men toon to États-Unis sifti ɗon tan en wayni ko oɗo ñalawma hannde ne heddi balɗe 12 haade woteji arde woteji États-Unis ɗum noon ko woteji suɓade hol garɗotoɗo leydi États-Unis duuɓi 4 garoji sifti ɗon tan ko kanko Donald Trump woni candidat républicain e kadi ko kanko wonno ancien président laaminoma hadde Joe Biden arde kanko Kamala Harris kanko woni vice présidente États-Unis ko kanko woni candidat démocrate ko ɗiɗo candidat ji ɗiɗi ɓuuri nanede ko fati woteji en waɗi candidat ji goɗɗi kono ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo saha joni tungnade kadi sonde uji kewɗi jaltoji hono kanko Donald Trump ni kanko Kamala Harris ko anda tan ala ɗaminade tungnade sonduji ala ɗaminade en ɓuuri goɗɗo on ko kene ɓuura toɓɓere walla toɓɓe ɗiɗi donc e tungnade habaruji gomriɗi toon to campagne makko kanko Donald Trump kadi e halluji oɗo saha joni o wi wonde ko ene wayno ko so tawi o heeɓi laamu kala yimɓe ɓe ganduɗa liggotonoɓe e nokkuji ko fati e woteji ɗi ɗum noon ko yimɓe laamu liggoroɓe bureau ji vote uji walla yimɓe politicien ji kamɓe ɗum fof so tawi heeɓi laamu ɓeɗo fof mo stock ɗumen ɗum ɗo kadi ko konngol ngol haali kanko Donald Trump toon to wonnoto en to aéroport international gonɗo toon to Austin ɗum noon ko hannde 25 octobre ɗum noon ko kanko Donald Trump ko jiiɗa ɗum ɗon ha hannde wono kanko sénateur JD Vance ne wayni ko kanko suɓa e won vice président Donald Trump e nder halluji ɗi o haali o wi wonde ko guila o nama won yo won candidat won sehilaɓe o jogino fof o perdi ɗumen ɗum noon e wayno sehilaɓe ko en wawi wonde républicain en wawi wonde démocrate sibab o wi ko ɓuuri hewde hen ko sibabude surtout en halluji controversial kalteɗi ko gueɗɗe ɗe o takkate walla gueɗɗe ɗe ganduɗa en Kamala Harris ne waɗa ɗum surtout en pour wiide wonde ɓe jiiɗa immigré ji walla ɓe jiiɗa hokkude rewɓe e droit ji men ko jiiɗa ɗum kanko Tim Walz gouverneur Tim Walz ko kañum woni adjoint kanko toɗɗaɗo yo won vice président makko so tawi ɓe keeɓi laamade e nder konngudi ɗo haali kadi o wi wonde ko e nder konngudi ɗo haali ɗum noon wonno ko toon ko to Pennsylvania wi wonde koye Pennsylvania naaɓe yo teskito wonde ko kañumen ko